weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ñabina to dabbe to dabbana to mbahe to feeralla to ɓoggue to wuuro ali guelela to darila barka to roso to tiguinte ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to pk witta naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabiruji men to leydi mauritanie ambassadeur leydi japon o sifodiri e maire commune hoyre-biir eɓe mahana commune hoyre-biir mahana ɗum dispensaire woni suudu safrirdu e nder wuuro wiyetego seeno busoɓe tawi jaaru golle ɗe ene qiime ha million ngaji ɗiɗi piccala jeetati taw koye haalis limore hesere nde to leydi sénégal koninkoɓe faggudu woni douane ɓe Thiès ɓe teeɓima haalis kewɗo no fewi tawi ko fo biyeji jar mum ene qiime ha temedde jeenayyi e joyi million taw ko franc CFA to leydi Mali commandant de théâtre est opération Maliko e yaadiɓe mum ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e nder falde gao ɓe coopération e nder opération noon ɓe teeɓima hen yimɓe hewɓe matériel kewɗo ɓe inniri on opération ko dugu ɓe inniri on opération ko dugu basigi to leydi Burkina Faso laamu transition leydi ndi ɓe koliri tigui ɓe cohli fodde capantati joyi ujunere volontaire commune wondude sappo joyi ujunere taw ko commandé taw tigui ko wiyanteɓe volontaire nationaux foof noon ko yidde sembinde tekkinde nden ka ekkisala e habtade seɓɓitiɓe nder leydi he to leydi Thiada laamu transition ngu ɓe kolliri tigui wonde ɓe tengtini koɓe calino wonde kay ɓe yimɓe temedde jeegomo naggama nana cokuya e nder kasomo korotoro ɗum noon ko caggal kaya seppoji bannoɗi toon ñande nogas lewru octobre ha fodde capanɗe joyo neɗɗo wasi hen pittali mumen to leydi Côte d'Ivoire Charles Blé Goudé ko ñande nogas jeegoma lewru novembre gonɗen ndu o artata e nder Abidjan caggal kay nde o ɓiltino e juuɗe CPI gila 2021 to leydi kabruji men jolam jaɓeri men jaaha to leydi Ukraine to dow laaci tenteɗe Amérique ha to Canada bisimilla mon e ketki kotodirte joni piren pacciren. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. Docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro teddugo woni Madina Gounass ɗo wiyete galle Griyas ceerno Hammad kala garɗon ma tawɗon Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. Docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala taweteɓe to Mauritanie ha tenti to lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa musidɗo makko biteɗo Makka Bana ene tawe ɗon kala ko cohluɗa e safara sa yettimɗo ma heeɓa ko nonne kadi base makko taweteɗo to Kidira so tawi a ari ha ɗon ma tawɗon sohna Aminata Sow kala ko cohluɗa ma heeɓen ha timma siftinde ono Docteur Djibiso ko safriyanke ngana ko wayno ñabbuji cuuɗotoɗi nder ɓalli fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sotpis diabète tension hernie estomac ɗojji duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje jaaɗo ha haqqille mum wirni foti ko huɗo bonko ko walla ko seyɗane donc no ɓesnude ko nonne kadi musidɓe tedduɓe Docteur Djibiso ene uddita on uddiɗo walla gonduɗo e dabare kala sa yiɗi hedde Docteur Djibiso safriyanke ngana taweteɗo hande to wuuro teddugo Madina Gounass to wiyete galle Griyas ceerno Hammad mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko Mauritanie 00222 34 83 26
89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi ko numéro makko WhatsApp beele mbawa hebdemo ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e jeese moɗona. ciggam nange wulnge jaw ari addi ko jam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nange wulnge jaw ko équipe keɓlaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garduɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulnge jaw e gardugol Haruna Dawuda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne. ciggam nangue wulnge jaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigo ji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigo ji jokkodire ciggam nangue wulnge jaw ciggam nangue wulnge jaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulnge jaw woto woɗɗo joni joni. so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulnge jaw ari ko faabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keɓlaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulnge jaw. fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma an mo Haydara Musani sa jokkodire gorel teya ene faddanoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru puƴƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tongoje gorel teya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo. so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique mbatta ko +1 34
77 01 56 77 so tawi koto mo Zambi gonda jokkondirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonda jokkondirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade golel teya jam tan woni heena ettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore biira sappo e ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol ceerno Abdoulaye Sarr kono noon kadi e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo e sokhna Mariama Tijane Ba eɓe denta kamɓe kala eɓe nulda duwaw faade dendagal ummal islam kala jaltugol aduna hono biyetenoɗo oustaz Amadou Yero Kiide oustaz Amadou Yero Kiide noon ko wendoga hande o aseta sappo e ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi o yalti aduna e nder nakshota lamrogol leydi Mauritanie o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati yooɓi fittadu makko noon ko rafi biteɗo crise cardiaque kanko Amadou Yero Kiide noon o meeɗino wonde membre au conseil islamique de Mauritanie o meeɗino wonde kadi président cour d'appel mo nakshota omo jeeya kadi e membre association des oulémas ɓe nakshota omo jeeyano kadi e comité ministériel chargé de la gestion et de la suivi de la lutte contre Covid-19 e nder leydi Mauritanie Yero Kiide noon Amadou Yero Kiide noon jeeya koto ñaabina ko janggo noon o wirete tona to jeeya to en dunima noon dendagal ummal islam kala e dendagal ɓesgu makko en dunima kadi ceerno Amadou Tijane Alpham Sileyba to kay hayde ɗe mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puddortoɗen to leydi Mauritanie hollira teskama tigui camion mo hindere morko dimdanoɗo marchandise ha teddi ko kañuma tigui yani to passage nokku biteɗo jukka ko adi kay komo yetto guirum o fano koto kiifa ene tawe ndara région mo Asaba nde o yani noon ɓoyani ko ɗon tigui camion ruppiti jeygue kanko e marchandise o kala yimɓe diwan o kala mbaɗi erango faade laamu ngunde fabotoɓe tigui cumu ngu wawa ñippede ko ɓuuri yawde e yaccade guila ɗum latade ko wite feu de brousse woni tigui cumu ladde saabu kayne teska oɗo saaha joni kuɗoli ɗi ne kewi no fewi so jeygue ari hay goto anda to musiba mum haalata ngollon lawol noon taw ko nokku biteɗo juk noon ko lawol taw kadi kañum nokku rendiri ɗiɗo région ngaji ko wayno région de Asaba jokkodir ɗum e hoddela garbi kañum kadi jokkodiri e ɗum e hoddela garbi e banggue Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen chef de mission catala bitegal FMI woni Fonds monétaire international pour la Mauritanie hono biteɗo Félix Fischer o sifodiri noon e laamu leydi Mauritanie sifande taw ko ñamande ɓuttere no fewi nden sifande noon ñamande nde ko capanɗe jeetati e ɗiɗi piccala capanɗe jeeɗiɗi e joyi million taw ko halis dollar woni 82,75 million taw ko halis dollar ɓe keɓata Mauritanie noon on halis noon ɓe dokkirtaɓe ko dogue ɗo e lebbi capanɗe tati e jeenayyi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem wula Merzouk kañum woni jagorgal kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele woni ministre des affaires étrangères et de la coopération o holliri tigui wonde kay Allah e ballal darde ambassade mo leydi Mauritanie to Russe ɓe mbawi kay hebde goppiɗa gola suka Mauritanie najo taw ko étudiant nangonon ne soka e nder kasoji leydi Russe biyeteɗo el khatata Mohamed
Mohammed El Khatata Mohammed non woppitama ha laabi kanko wula merzug non holliri wonde ɓoyatama o arti nder leydi he Nouakchott tawa kadi ko ñande 15 lewru novembre kikiɗe tijja tigui jettugol makko ɗo e Nouakchott tawa waɗita transit koto banggue Istanbul to leydi to Turki o holliri noon laamu leydi Mauritanie darima no doole mum ponno beele kay oɗon tawa ko goto e ɓesgu mum nangganoɗo toon ha wawi woppitede hano hannirtani kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono no mbiruɗen en gardidi kabaruji men son excellence Norio e hawo ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e nder Nouakchott leydi Mauritanie Moussa Hammadi Sy kañum woni maire commune mo hoyre-biir kanko ambassadeur on ɓe cifodiri sifande ndena sifande noon ko laamu leydi Japon ene wawa mahande kaya e nder commune he ɓe mahana commune o kay taw ko suudu safrindu garɗo yadudu e jamandu ɗum suudu safrindu noon taw ko poste de santé o mahate tigui koto wuuro witengo Seno Busoɓe tawi kadi koye mbadi don woni ballala golle ɗe noon jaaru golle ɗe kala ene qime ha 2,8 millions taw ko halis ugoya e limore hinde nde so tawi en batti ɗum e halis kiɗɗo ko million ngaji nogasa pawɗi ɗum noon sen batti ɗum so banggue franc CFA walla to banggue euro sen batti ɗum to euro ene qime ha 76 482 000 euros ɓema suudu ndu noon golle ɗe noon ko magola ndu ɗon taw ko suudu safrude pula ɓe mbawa wadde hen kadi keblorɗe wawa waɗede kadi mur de culture woni kala galle kala sala waɗe e nder mum kadi ɓe mbawa addude dendagal équipement woni matériel mo suudu ndu nde dispensaire o namdi kala yidde maire o noon hono yidde maire o hono Moussa Hammadi Sy yidde mum kay ko nder wuuro Seno Busaɓe naaɓe e guure joyitari ɗum ɓe kala nde mbawata hebde tigui safaruji hano hannirtini siftinde on noon commune mo Hoyre-Biir waɗi ko 35 wuro woni localité kono haɗani ɓe jogui tan ko dispensaire uji jeeɗiɗi kanko maire noon yidde ɗum kay oɗo saaha joni ko ɓeydude mbawka ko fati ɗiɗon cuuɗi cafriɗi hano hannirtani koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal najo goto guurɗo e nder leydi Espagne to wuuro witengo Malaga o sellani oɗo saaha kala omo tampi no fewi kanko noon omo tampi sanne o dommo docteur makko noon holliri docteur eɓe makko noon kolliri tigui wonde oɗo saaha joni o woni koye cilsiltirɗi gurdam makko saabu kay ɓe kolliri ko heddori kay e gurdam makko natti hewde no fewi ko balɗe seeɗa o heddori ɓe kolliri kadi o gasi ha laaɓi o fooji e oɗo saaha joni omo yaara 35 kilo kadi katta noon o jogui ko duuɓi 60 o fooji ha watti pesde 35 kilo docteur eɓe makko noon docteur makko cardiologue makko o noon o wiyete ko Raphaël Bravo kañum sifatamo to hôpital biteɗo Gosta della Sol mo Malaga ko toon tigui o tawete kanko mo sellani o wiyete ko Abdoulaye Mboup kanko Abdoulaye Mboup mo sellani o noon holliri docteur eɓe makko e oɗo saaha joni haydara ala ko tuya haydara ala ko muya so wona kay yidde yo walle ha yitere makko fawe e fawo e ɓiyi ko tawateɗe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal ko ɗum tan woni oɗo saaha joni ko faala ko ɗum woni ko yiɗi kamɓe docteur eɓe ɓe noon kanko docteur makko cardiologue makko o wondude e fedde witende association nationale d'hypertension pulmonaire tawateɓe nder leydi Espagne kamɓe kala ɓe ndendini doole mabɓe guila oɗo saaha kala kene wona lewru joni eɓena doga eɓe perokaki gam yidde heɓande ɓiɗɗo o visa ha wawa arde kay wawa yiide jinnaɗo mum gorko ko adi kene yalta aduna ɓiɗɗo o noon tawate koto leydi Sénégal guila nden noon teskama kene wona lewru joni sofini subaka ha nangue muta saaha ni ene waala yesso ambassade d'Espagne ɗo koko ronki hebde oɗon koko reeɓi hen dogi hebde kay oɗo saaha joni ko donkude hebde visa makko beele tigui mo wawa arde yiide jinnaɗo makko o ko adi kay kene hoota e jomum eɗen mbaɗi erago tan noon faade laamu leydi Sénégal so tawi nana dande men nde wawa tigui newnande oɗo suka ha wawa hebde visa ko ɓuuri yawde yaccade beele ene yiya jinnaɗo muɗum gorko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jehen ha to Koungheul colonel commandant de la zone militaire numéro 2 hono biteɗo David Diawara o holliri tigui wonde kay ɓoyata ma laamu ngu uddita centre d'instruction kesso taw woni centre de formation woni centre heblo to yimɓe ɓen yimɓe anguisade wonde militaire wonde dadiɓe to mbawa tigui waɗede heblo mumen hano hannirtini siftinde on noon on centre noon so waɗama ɓoyatama on centre waɗe tawa centre o noon tawa on centre numéro 1 tawate koto nokku biteɗo Bango sa oɗo
oɗo centre numéro 2 noon ko hollirama tigui ko en 2023 woni hitande dartonde ko nden tigui golle ɗe mbawata gasde ha laaɓa ha wawa jaɓɓade ɓen wawɓe arode kayya heblede hen heblo moƴƴo no fewi o holliri noon wonde oɗo saaha joni laamu leydi Sénégal ene sohli tigui koninkoɓe kala fannu taw ko heblaɓe heblo moƴƴuno no fewi tigui ha tengti noon to banggue rewo leydi ndi haaɓe mbawa tengtinde kay rende nden ka ekkisal ha tengti e maje kadde oɗon banggue ɓe kolliri kadi o holliri kadi ɓoyata ma leydi Sénégal ummo heɓa ko wiyete plateforme gazier pétrolier woni tigui yaltide gaz e pétrole kala ɗum noon ene moƴƴi oɗon diwan heɓa ko wiyete tigui nden ka ekkisal ha timma Aliou Badara Samba kañum woni gouverneur région mo Saint-Louis kañumne o holliri wonde kay oɗo place forces armées oɗo place forces armées mo leydi ndi ene sohli tigui nden ka ekkisal ɓeydu tekkinde nden ka ekkisal mum e ndera falde mo Saint-Louis ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Yankoba Diatta kañum woni jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate coftal ɓaali woni ministre des sports o holliri tigui wonde kay kulhuli joganoɗi ko fati e gagnande oɗon taw ko fugu koyngel najo ngana biteɗo Sadio Mané mo yimɓe hewɓe jogui kulhuli kay oɗo saaha joni holliri tigui wonde kulhuli ɗi yo wotto kaari saabu kay ɗi jettaki to yimɓeɓe cikkannoɗo o holliri noon omo tengtina kadi omo rasira dendagal Sénégal naɓe kala ha tengti noon e supporter uji kippu national wonde kay Sadio Mané ma waw tawtoriyede ma waw ɗaftodiriyede guel ɗon andiɗon kuberi taw ko kuberi windere woni coupe du monde ɗaminiɗo fettude do Qatar on coupe noon fuɗɗoto ko ñande nogas lewru novembre gonɗen ɗu o gasoyta ko ñande 17 lewru décembre o holliri noon omo andina yimɓe noon wonde kay match gadana mo leydi Sénégal fettata taw fottitta koye Pays-Bas ɗum noon hawrata ko ñande nogas e goho lewru novembre omo andi on match Sadio Mané wawata zuude ɗum kono match uji keddiɗi ɗi ma o wawi tigui o fetta ɗina hano hannirta ni oɗo saaha joni noon Sadio Mané nana jokki safaruji muɗum e wadde testeje kala saaha ƴewde kay holto cellugol gagnande nde yarata kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal konni fo biyeji ko wiyete haalis mo moƴƴani ne jokki ha joni circulde e yirlade ndera leydi he ko ɓoyani ko noon woni ñande aljuma ɓennuɗo ko koninkoɓe faggudu woni douane mo leydi Sénégal kañumen teeɓi fo biye kalisa jaaru kewɗo no fewi taw koɗi hinde fo biye woni kalis kay fo biye taw koɗi hinde fo biye noir kanji fo biyeji ɗi noon jaaru majjini ƴeeme ene qiime ha 905 millions taw ko franc CFA opération noon ɓe mbaɗi ɗum koto Thiès ha to Dakar kala ɗum noon hollirama tigui ɓe nangui koliji joyyi 5 bloc taw ko fo biyeji hen bloc uji hen ɓe kolliri hen 3 bloc hen bloc ko halis euro bloc goto noon ko halisa franc CFA e bloc goto ɗum ko halisa dollar taw ko fo biyeji ɗi cuwa lawƴeri woni billet noir ɓe kolliri noon nden ɓe teeɓima ɓeɗon joom ɗiɗon haalisaji ɓe kolliri on ɓen kolliri wonde fournisseur kalti inde fournisseur mum tawateɗo to Dakar ko ɗon tigui ɓe mbawi ɗabbude kayit ummorade procureur de la république mo Thiès kañum wawi rokkudeɓe kayit haaɓe mbawi tigui teɓade oɗon fournisseur noɓe tawateɗo to Dakar on tawrama ene jogui blocaji ɗiɗi ɗi fo biye ɗi noon jarum mine qiime ha 5 millions foof so hawri hawra 905 millions taw ko franc CFA yimɓe jeegomo kadi teɓama hen haɗani enquête one jokki ha oɗo saaha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyata ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issaga Kebe jaam salamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor ceerno men ceerno Amadou Tidiane alfama masile to ka heeɗi kanko de o yi omo nelda bandiraɓe ɓe fo duwaw dennangal ummatul islam e dottogol ceerno Ahmad Yero Kiiɗe dennangal kala biyo mbimi e wimam ɗo woni omo nelda ɗum duwaw e ummatul islam so en garti ɗo e kabaruji meɗen dispensaire Djibanar to e département Sédhiou kamɓe de eɓe jogui probléme hol probléme mabɓe ina wayno ambulance mabɓe koko boni ina wayno poste santé o kadi ala leɗɗe ummade ɗon ñawɗo fewde ga e Ziguinchor ina waɗani ɓe caɗele ɓe ngala oto ɗo ɓe mbawi wadde sibiruji ne keewi eɓe gondi kadi eɓe cafrano jabet e tension ngaji ɗum noon so neɗɗo yani toon walla ABC hollo ɓe mbawata wadde ɗum noon yo laamu ngu waw fabade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade
so en ummima ɗo eɗen gandi hanki wono 11 novembre ina wayno militaire en ɓe mawnini oɗo ñalawma no feewi e gardogol gouverneur Guédji Diouf ɓe kolliti noon sécurité yimɓe ɓe noɓe jogorini e ballal Allah umarade e Allah fewde e dow mabɓe noɓe jogori oɗo sécurité fewde yimɓe ɓe ni mairie Ziguinchor kamɓe ɗe hakkude mabɓe école aji gonɗo e Ziguinchor ina wayno probléme ina woni hakkude mabɓe tekkere nan luuɓa hakkude mabɓe hon ɗum ina wayno facture aji ndiyam e facture aji courant ko mairie yoɓanno mairie ono guila jooɗi fewde joni wi kañum de wona ina yoɓa ɗiɗo facture aji kala école yo jomum en joɓan koye mumen ina wayno kaɗo haala noon para élève en ɓe nanani école Saydou Kane ɓe gaddanama facture mabɓe 90 ujunere courant 80 ujunere holɗum ndiyam ɓe totti holɗum mairie nildiriɓe facture o wi kañum yoɓani hande yoɓani janggo école Ahmad Tijani Bey kamɓe ene facture mabɓe ndi courant ko 100 ujunere facture mabɓe ndi ko 95 ujunere ɓe tottino mairie nelditiɓe wi kañum wona ina jooɗi ɗo ina yaha ina yoɓa facture aji haala ɓe guila jooɗi fewde joni ina wayno tekkere ina luuɓa hakkude mairie ndi e para élève en ɗi ɗum ɗon noon yo Allah rufe hen ndiyam ɓuuɓɗam so en ummima ɗon ko ɗi weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah yalla koye walde jam allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi senno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen laamu transition ngo leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tonggode 4 e goho nden tonggode noon ko yeddude ha soori ladde wonande kay ko jayde faraytanaɓe wiyetede quotidien libération holliri kay ko takkiɓe ko ɓe kolliri noon koye mette mawde no fewi ɓeneni kay wonde ñalawma hanki o no 11 lewru novembre woni ñalawma hanki o jayde farayse wiyetede libération ene haala ɗiɗo konngudi ene wicce mabɓe ndiyam bonɗam no fewi ɓe kolliri noon ɗum noon ɓe kolliri ɗum bettaniɓe saabu kay laamu saabu kay jaydeɗi leydi France ko wayno France 24 ko wayno RFI ɗum ɗon ɓe nanguirta ɗumen ko jaydeji ɗi miila kolina tawa kadi ko jaydeɗi jiɗde duppude leydi ndi e kala saaha yidde ñawnude hakkillaji ñawnude walla yidde ñawnude hakkillaji yimɓe ɗum noon ɓe kolliri hen matte mabɓe no fewi ɓe kolliri noon ɗiɗon kabaruji kay ɗi godani ko yidde kay ñawnude hakkillaji ɓesgu leydi ndi e ullude leydi kaya e golle paydude no fewi ngu transition ngu woni e gollade eɓe eri noon population o nde mbawa tigui darade kañumen kala nangodira gona neɗɗo goto mbawa tigui hedde caggal laamu transition ngu wonde gonɓe kay gollade golle paydude no fewi yidde mumen kay ko tajje gueƴƴelle maccugagu e kalifadi beele leydi Mali ne jokto ndimago mum hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jen ha to falde gawo e mbadi tekkinde nden ka e kisala population e jeyiji mumen tawateɓe to gawo ha to meneka ha to kidal kala hono commandant de théâtre est de l'opération Maliko hono colonel Famouke Kamara wondude e commandant secteur A e cadre uji kewɗi no fewi taw ko dadiɓe ɓe martabuji towɗi no fewi ɓe mbaɗi opération mabɓe ñande jamma jeenayya ina weeta 10 lewru novembre gonɗen ɗum e nder ndeɗon falde opération o noon ko opération de contrôle ɓe inniri ɗum ko dugu basigi ko noon ɓe inniri oɗon opération e nder opération he noon e communiqué mabɓe ɓe koliri tigui wonde ɓe teeɓima hen yimɓe jeetato ɓe kepti kadi fodde 260 tout feere taw ko simme bonɗo mo hinde chanvre en jeen ɓe nangui 69 carton taw ko kayitaji cimmorteɗi simme bonɗo o wondude kadi e caɓe kepti 67 carton poɗɗe taw ko poɗɗe ɗaynoje ɗe hinde jazeriama ɗe hinde l'africaine e ɗe hinde tramakinga ɓe mbawi foof noon ko poɗɗe ɗaynoje e 17 carton kayitaji taw ko cimmorteɗi simme ɗaynoje o wondude e motoji 4 e Mercedes goto mo série C wondude pistolet mo hinde automatique koɓe nangi ko noon matériel oɗo matériel moɓe kepti kala e ɓeɗon sagataɓe nangaɓe kala ɓe kolori ɓe batti ɗum e juuɗe direction régionale de la police nationale mo gawo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande kikiɗe alkamisa ko ɓundu asannoɓe kanŋe kañum tigui mabbi e yimɓe wonnoɓe kay e asde yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe joyo kadi yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men hen joyo ko Burkina Faso naɓe tawama kay he waɗi kadi neɗɗo goto barmude hen barmande musde no fewi tan o noon waɗi koto site artisanal biteɗo site mo kabaya
e ndera komi e ndera tawi nder commune mo Jala Fula mo e ndera cercle mo Yam Folila e nder région mo Sikaso waɗɗani kerola hakkunde mabɓe e leydi Guinée. Habaruji men ɗemngal Pulaar koto leydi Burkina Faso paadena gila nogas joyi lewru octobre gonɗen ɗu laamu transition ngum leydi Guinée nana darino dole mum penno yidde recrude kay ƴettude ɓen sagataɓe taw ko wiyeteɓe volontaire uji woni yerlitiɓe e mbadi kay tekkinde nden ko ekkisal e habtade seɓɓitiɓe laamugo transition e gaddugol capitaine to Ibrahima Traoré ɓe kolliri tigui eɓe cohli capantato e joya ujunere taw ko ɓena wiyeteɓe volontaire uji commune o wondude sappo joyi ujunere taw ko volontaire uji wiyeteɓe volontaire uji nationaux ko sagataɓe hewɓe noon notitima hen e ngol noddango capitaine Ibrahima Touré noddi capitaine Ibrahima Touré hoolejo leydi ndi e rima kamɓe kala Burkina Faso naaje nde wawa tigui addude ballal mum ko fati kay e guerre haɓadeɓe ɓeɗon wiyeteɓe terroriste noddango ngo noon teskama rewɓe worɓe e mawɓe sukaɓe kala mbawi nottade hen hano hannirtani koto leydi Tchad paadena laamu transition ngo leydi Tchad ɓe gonɗini koɓe jedduno caggal kay nde ministére uji joyyi darino yesso justice leydi ndi ɓe kolliri noon wonde kay e seppoji bannuɗi ñande nogasa lewru octobre ha 2022 ha capanɗe joyi neɗɗo wasino hen fittani mum temedde tato neɗɗo wonɓe mbarmi hen ɓe kolliri temedde jeegom e neɗɗo goto naggama kamɓe kala ɓe naggaɓe nana cokoya to kaso biteɗo korotoro noon mbiɗen ko caggal nde ministére uji joyyi dari yesso justice mo leydi ndi. Habaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Côte d'Ivoire paadena to leydi Côte d'Ivoire ɓoyata Charles Blé Goudé arta nder leydi mum woni nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire o hebti noon kanko noon caggal kay nde hebno nde o hebno tigui ndimagu makko hebtuno liberté makko guila 2021 caggal kay nde o ɓiltino e juuɗe CPI woni cour pénal international kanko e Laurent Gbagbo noon kamɓe goppituno Charles Blé Goudé ko ñande nogas e jeegom lewru novembre ndu gonɗen ndu ko nden tigui o tijja gartal makko e nder Abidjan caggal nde waɗi duuɓi sappo ko wayri leydi ndi comité dakkey woni commission pénal fate jabɓugo gartal makko jaɓɓugol makko ɓe kolliri tigui jaɓɓugal watta guiri garaji watta soobu yobo ɓe jiiɗi tigui ko wadde deere saabu kay gartal ngal ene jeeya e mbadi réconciliation woni bellital. Habaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men ɗemngal Pulaar koto leydi Égypte paadena laabi leydi Égypte ne jokki yoɓade pittali yimɓe kala saaha aseda hande on sappo e ɗiɗi lewru novembre 2022 taskama tigui ko accident musto waɗi toon on accident noon ko accident minibus sappo e jeena neɗɗo hawri hen e ladial yimɓe jeegom wonɓe mbarmi hen barmande musto no fewi ko minibus noon waɗi oɗon accident e nder delta mo Nila ene taska noon kewgol accident ji tawa ko accident ji baroji e nder leydi Égypte saabu kay hitande mayde nde woni 2021 nde teskama tigui accident ji joɓima pittali nder leydi he kene wona teca ujunnaji jeeɗiɗi neɗɗo Égypte noon koye leyɗele araba ɓeɓe ɓurɗe hewde ɓesgu no fewi saabu population mabɓe ko 4 million habitant siftinde on kadi e lewru juillet mayduɗo ndu accident musto waɗin toon nogas joyi neɗɗo wasino fittade mum e nder accident capantato e joyi wonɓe mbarmi hen barmande musɗe no fewi ko to leydi Guinée paɗena to leydi Guinée buural fe ko wuuro tawtengo e nder falde Sigiri ñande alkamisa sappo lewru novembre gonɗen ndu ko sagata gorko goto mo duuɓi 34 babam sukaɓe tato kañum tigui tawa e nder suudu mum ene hirsa nde koninkoɓe noon wondude e wonde gollotoɓe service d'urgence hôpital mo Sigiri nde nani kabaru o ɓe gaari tigui ɓe tawi goskiki sara goskiɓe tawi ɗon laaɓi kewo hirsiraki ɓe teskima kadi wonde kay waɗɓe gallon badal kadi jaadi e moto makko e oɗo saaha joni noon losgoji enquête jaaƴo nana uddite hen beelen ande badɗo